o ko nokku mawɗo to bange peinture cinkalɗo e Sénégal. Fakop Sénégal adani on sifaji certuɗi to bange peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon. Estico, yamanda, enduit, poussoir, pinceau jaaduɗo e jamanu taw fof koye prix mo tiiɗani. So tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa. Amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal. Amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon. Jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal. Amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz. Amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66. Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yaawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa. Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Débat Africa. assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubade ɓurɗo windere en jetti jinna men en juurima papa men wasila men Nourdine Hammadou Aliou Rahi gorko mo Daara Halebe en dewre makko en calmini ɗon dendagal serenɓe fuutankoɓe en ñaagui mabɓe duwaw en juurimamaɓe ko hande kadi artan ɗon ɗo émission meɗen mo gowɗen joɗana ɗo bandiraɓe kala saaha émission meɗen Debbo Africa taw mo ganduɗa ko ɓinguel moon bandiraguel moon dewel baɗiraguel moon no kewmini wiide Sali Dia debbo Magnam liduɓe lidu bani buuɗi sippatoɗoɓe sippata jaam li he waɗan ɗon en jetti Allah kadi en jetti invité meɗen kadi en jarnimo ɗum kadi en juurima ɗum nde tawno enen hande bismiɗo debbo mo ganduɗa ko Debbo Africa ko debbo tigui notiɗo inde muɗum nde tawno ko debbo darogal tigui en wiya Ramata ya Seyda Ramatoulaye Sadio Dia jeeya to e tunde ko hande kanko bismotoɗon ɗo wadde mon gandu tigui machallah l'islam o wona worɓe fulɓe ɓe tan ganda hen hay rewɓe fulɓe tigui nana mbaɗa hen ko poti hen wadde ko machallah so tawi ɗum yawti en calmini en juurima en beltinima sponsor meɗen leader mo ganduɗa ko Fakop Sénégal mo ganduɗa ko Tidiane Bousso Dioyi ɗum gorko mo Agnam Siwol o woni bandum Maysour taw Fakop Sénégal mbiɗen ko kenkayri moderne mo ganduɗa kala ko neɗɗo yiiɗi e banggue peinture so tawi jokkodiri e mabɓe ma dañ guila peinture nder ha e boowal ɗum noon mbiɗen Fakop Sénégal woni to ko Sicap Mermoz VDN Sicap Mermoz taw noon woɗɗani restaurant L'Endroit on huccire muɗum goɗɗani kadi juma Mermoz o so tawi kadi en jiiɗi jokkodirde e meɗen ene mbawi wadde 76 mbaɗon 630 60 walla mbaɗon 76 630 61 walla 77 900 4 69 81 walla 33 825 00 66 ɗum ɗon noon ko ɗum woni tonggode Fakop Sénégal kala moɗon juɗɓe peinture joɗɗo en wawi jokkodirde e meɗen bisimilla ma Dede Ramatoulaye Sadio Dia émission meɗen Debbo Africa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي قدره وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أيها الإخوة والأخوات أحييكم تحية الإسلام تحية شذية سلاما زكية تحية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام والرحمة والبركة عليكم caggal yettude Allah e julde annabi ben sallallahu alayhi wa sallam ko salminde e juurade dendagal bandiraɓe men yeɓiyankoɓe Pindi TV kono e calminali ɗum gadorima halifaɓe men diine salminama juurama to calminte e welto e to juurete e welto ɗo min calmini kadi halifaɓe aada min calmini directeur Pindi TV e kala gonɗo ɗo henne guila e membre uji ɗi ha e ɓe gollittaɓe fof sohna Sali e kadi hebde belemma arde ɗo joɗade notadema noddama ma machallah e émission ma Debbo Africa ɗum noon mbima Seydi Dia mbima mbani inchallah. Seydi Dia weltanama wiye yo Allah junnu ko mako Allah kadi hebbino hono ma e leñol ngol
kono noon en salmini ardiɓe galle ɓe woni kewmini wiide bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawnum Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso ko noon tigui kawba Samba Diom mawɗo ardiɓe bonnani ko ɗon tan dewre hen calminen personnel Pindi kala calminen kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV to gone duude babadam he eɗen mbiyaɓe kadi yoɓe jokku wadde abonné yoɓe jokku kadi wadde aimé yoɓe jokku wadde partagé beele kadi inchallahu rabbi Pinde en hebta abonné ji mumen dede ya seyda Ramatoulaye Sadio Dia caggal nde min gandi ka fuutanke ka dunde najo min mbawi andude beele dede Ramata jibina ko dunde ko toon mawni walla alhamdulillah sohna Sali Ramatoulaye Sadio Dia no gomi wirane ni ko dunde jeyami ko ɗon jibinami ko Casamance toon jibinami toon mawnumi caggal mum noon nde puɗɗimi andude dunde kono kadi mbiɗa yiiɗi fuutankagal mbiɗa yiiɗi kadi vraiment kala ko memi fuutankagal wadde dede meɗen Ramatoulaye Dia ya seeda ko Ziguinchor najo toon jibina ko gongo fuutanke ni kono won ko mbiyata ko neɗɗo ene jibine to jeyaka neɗɗo kadi ene jeeya to jibinaka kono ittata fuutankagal ngal nani hen min mbawi andude de Ramatoulaye Sadio Dia mande natɗa e alqur'ana mande battuɗa janggude ɗum en tant que debbo beele hoggile cukako jinnama nanuma hen walla ma jaaɗa ha mawnuɗa nde puɗɗa nadde jangde alqur'ana alhamdulillah jang alqur'an ko jinnaɗamo nannimin hen min keeɓi duuɓi jeeɗiɗi o nannimi hen to ha toon to Casamance min baddi ɗum e école min goniri on caggal mum noon aɗa andi jangde debbo heewani yaade no feewi ha juuta kono nde min jeehi noon hamin batti haqqillaji noon hamin naati suudu caggal mum noon min ƴetti option gadi haade ɗum min mbaɗi kadi ko fati e golle goɗɗe ko wona qur'ana tan kono komin jeehi komin ƴettan cuɓani hoore koye amen dal woni qur'ana o eyyi wati min mbaɗi ɗon couture min mbaɗi broderie alame fof inchallah on mbaɗi couture woni no mbiɗani mbaɗi broderie alame yamani hay banggue français o wonko jangguɗa hen mais ne jaaɗa hankkandi ha mawnuɗa an suɓani hoorema janggude alquran ha hande alhamdulillah rabbil alamin a watti jangguinde alquran ɗum mbawi andude holnde mbattuɗa jangguinde alquran mbattumi janggude alquran ko caggal nde kemi ɓesgam ha gasita ko wiyete ko caggal nde natmi suudu ha Allah resnimi ko resnimi ko caggal mum noon mbattumi janggude ɓamtumi kadi alluwalam mbiɗa jangga mbiɗa janggina taw noon ko jangginomi noon ko almami amen momin gondi leegar liberté 5A kanko woni almami amen yalla yurmomo yafomo gato yalti aduna omo ara omo jangginami so tawi o ala tan duɗal ngal ko mino e makko mbaɗi fonde duɗal ngal woni Darul Arham joni omo ara omo jangginami e galle he so ari mi watta noddoyde rewɓe ɓe andi jangde nde hay rewɓe ne jaayi keɓani hen doole no feewi dal mi yaha mi noddoyaɓe ɓe gara min jangga so min gayni goto e amen fof hucce e galle mum e golle mum yehi noon hamin natti hejje e galle he min batti min cakkiti to juma amen woni liberté 5 woni liberté 5A min toon min cakkiti daara o duɗal ngal ko toon wattoya caggal mum noon kanko somo waɗa tourné makko ko min o waɗata e duɗal puisque ko min o ɓuuri woɗɗude ɓe gonnomi toon ɓe ɗum Allah huddiri o ɗaccami duɗal ngal o dallami duɗal ngal mi watta jangginde rewɓe wonɓe toon ɓe wono ko noon fuɗɗori e gila 2004 2005 eyyi ko nden wonno gila 2004 2005 alhamdulillah rabbil alamin ala aɗane jangginde alquran beele mbawi andude beele ko rewɓe tan jangguinta walla aɗa janggina rewɓe worɓe foof mbiɗa jangga mbiɗa janggina eyyi kono ko rewɓe ɓe tan rewɓe sowona sukaɓe gallam ɓe eyyi kono duɗal amen ko rewɓe taw en général ko les femmes âgées ko woni mawɓe e sukaɓe hono ceemede alli kewani hono ko sukaɓe e mawɓe mum ɓuuri toon min ɓuuri dillirde dal par ce que ɗum hayso juma he walla ɓe koddumi taw ɓe timmimi jinnaɗo mbiyeni jiiɗi janggude mi ara mi jangginaɓe galleji mabɓe ɗon mi rokka ɓe cours tan mi rutto kono hande waɗi suivi mo ganduɗa woni komo mbimami o professeur amen mawɗo o jaltuɗo aduna o eyyi ko noon inchallah machallah aɗani jangde weela weeɓani kadi weeɓani hay nokku beele noon janguinde alquran nde en tant que kadi debbo beele no weeɓe ma par ce que en kewani yiide ɗum ala so tawi debbo kam so tawi aɗa yaaɗi hen yamirore e joom galle maɗa yamirima aɗa wawi wadde hen ta jogui kadi mo ganduɗa aɗa ɗacci ɗum galle ma e woni jogui mbomiri mo ɗaccanmi e galle he
mi yaada gila mbiɗo muyno sukaɓam noon mi yaadani maɓɓe ummo c'est pas facile comme no mbiruɗa ni gati des fois aɗa jooɗo ha 3 heures mbiya ya cour gila nden to liberté 6 jaaha mbaɗoya cour garta kucca kadi e golle ma hayso tawi aɗa jogui liggotoɗo kono nandi debbo kam ene ko an waɗanta hoore ma kono noon so tawi aɗa yaadi hen mo ganduɗa ne jogui compréhension ene walluma hen ene webna ɗum ɗo ɗum seeɗa gonga Seydi Dia on noon webnanimi ha mbawmi woɗɗude hen woni joom galle o joom galle o beltanimama ñaganum Allah moƴƴere so ɗum yawti toɓɓere men hannde ko jokkere en ɗam par ce que sen mbi jokkere en ɗam tan en mbi aduna kadi mbo sikki wonko l'islam haali jokkere en ɗam yaay Seyda Ramatoulaye Sadia holko l'islam haali jokkere en ɗam sohna Sali jokkere en ɗam eɗen gandi ko hunde tinde nde Allah tinnani en nde tawnoon e aduna goto fof ene reena ngalu mum beele ne wasa ayade Allah noon jomirawo subhanahu wa taala lombi jokkere en ɗam e hakkunde meɗen beele ɗen mbawodira beele goto fof ne wawa wadde épaule goɗɗo on ɗum ko kanko jomirawo subhanahu wa taala joom jurum ndeeru e hewde mo yurmede ko ɗum waɗi noon Allah jomirawo subhanahu wa taala ene manta ɓe ganduɗa jokki ko yamiri yo jokke wi bada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار الذي جمرا سبحانه وتعالى ومنتي أي وبين بغندودا ɓe jokki ko Allah yamiri yo jokke woni enɗam o yo yakhshawna rabbahum aɓe kuli joom maɓɓe woni ɓe kuli Allah o yakhafuna su al hisab aɓe kuli kadi bonande ñande darga ñalowma darga eyyi kono o manti ha hande walladina ɓen ɓe ganduɗa ha hande sabaru ko muñɓe ibtihaa ɗaɓɓude wajhi rabbihim weliya jomumen wa aqamu salata aɓe darni julde wa anfaqu mimma razaqnakum haɓe ƴettaɓe cakko eko Allah arzikiniɓe ko sirran eko suuɗi o alaniyatan eko toɓe piññini no taw noon dokkal ko ɓuuri e dokkal ɓe mbi ko nde dokkata jungo ñamo nde rokkata tawa jungo nano ngo anda eyyi ɗum noon ko ɗum woni ko Allah ɓuuri yidde ko eyyi ko noon kadi sa feññini ene moƴƴana mo ganduɗa wawa dokkal ate gandi sohna Sali ene waɗe yimɓe ɓe ganduɗa dokkal ne sattiri ɗumen no feewi ene mbawa peut être ko wiyete tan joobun gowani walla sikka peut être so rokki ko jogui ko ma ayo or ko endam saɗa yiɗi udditare tan jokku endam e ko joguiɗa ko Allah arzukinma ko ɓaade ko Allah rokkuma ɗum noon ene moƴƴi kadi feññinde beele goɗɗo on ne ñamba anani kono ko ɓuuri ko kam ko suudde e ko ɗum yiɗa kono kadi feññinde kadi ene moƴƴani goɗɗo eyyi kono o wiyodara una haɓe goñono bil hasanati e moƴƴere eyyi ɓen yimɓe ɓe goñono moƴƴere an sayi ata ga bonande woni so moƴƴere e bonande darima ɓe cuɓoto ko moƴƴere nde taw noon Allah wiyata ko ya'muruna bil ma'ruf wa yanha anil munkar o wi jaɓre ko moƴƴi kaɗon ko bonande gati ko moƴƴi ene wiyete kadi ene ɓeyda kono noon ko boni kam ustat tan walay gonga ustat neɗɗo o wi noon ulayika yiɗo ɓeen lahum ɓen gon ɓe ganduɗa okubaddeeri ɓen gon nemotoɓe galle belɗo yowmal qiyama o kono en jii sohna Sali enɗam so Allah wi manti ɓe ganduɗa ɓe jokki ko yamiri yo jokke woni enɗam ɗum wona sara gonga wona sara enɗam jokkete enɗam renete enɗam haalete ɓe mbi ñammintake yarnetake ko gollirte tan ko yo jokke yo so fof on mo ganduɗa ala doole rokkirde en jogui konngol moƴƴol yo rewru Allah e konngol moƴƴol ngol on mo ganduɗa Allah ne resi ɗum hunde yo wallu bandiraɓe mum ha arte no mo jiiɗuɗa eyyi so tawi noon neɗɗo mo ganduɗa Allah resnima hunde galle ma nemaki hen ala ko haalino ko heddi ko gati ko galle so nemima hen tan firti tan ko bandiraɓe ma nemimama hen ko ɗum Allah yamiri eyyi gati en jii sayyidatuna Aisha ummul mu'minina nene men Aishata o wi annabi sallallahu alaihi wasallam wi hadis arrahimu
muallaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahullah wa man qata'ani qata'ahullah o wi nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi sallallahu alaihi wasallam o wi endam isi walla yowi ko hakkunde leydi asaman bil arsh o wi endam ne ene eero ene wiya kala jokkiɗomi Allah jokka balɗum isa kala tojɗomi noon Allah taƴa balɗum ɗum ne gandi ɗum wona hunde famde daw gonga sohna Sali wadde noon a jarama yaye Seyda Ramatoulaye Sadio Dia wadde jehen jeeɓen publicité meɗen Fakop Sénégal garten o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e Sénégal Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon estico yamanda enduit poussoir pinceau jaaduɗe e jamanu taw foof koye prix mo tiiɗani so tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66 Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon débat Africa eywa machallah on jii publicité meɗen Fakop Sénégal mo ganduɗon woni no mbiɗen ni woni to ko VDN Sicap Mermoz taw noon waɗɗani restaurant L'Endroit o hucciti koye muɗum restaurant L'Endroit kadi waɗɗani juma Mermoz o oɗon mbiya tan kala jiɗɗo jokkodirde e meɗen ene wawi wadde 76 600 waɗa 30 60 walla waɗa 76 630 61 walla waɗa 77 904 69 81 walla waɗa 33 825 00 66 ko ɗum woni Fakop Sénégal ko sponsor meɗen leader debbo Africa e modde ar eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe Allah eɗen mbiya kadi ɓiɓɓe fulɓe fof yo tinno noɓe jiguinirta leñol pulago ɗo jingonɓe kala jiɗɗo peinture wat feere jokkodira e ɗeɗo tongoɗe so jeehi inchallah mo dañ peinture jooɗo taw posuji moɗon juulata gatten ɗo e yaye Seyda Ramatoulaye Sadio Dia taw kadi eɗen beltinira fedde jokkere en ɗam ɗe ganduɗa ko gardugol Kawou Samba Diop fedde indirande mawɗo meɗen Demba Sy en jettiɓe en jettiniɓe Allah nde tawno kamɓe no ko fedde jokkere en ɗam ɓe mbi wadde kamɓen ɓe calminama émission meɗen mo ganduɗa hande toɓɓere men ko jokkere en ɗam caggal nde kalɗa ko foof o yaye Seyda e jokkere en ɗam jii hande en ɗam nan taaƴe ko ɓuuri ko ɓattade nde ni witeno mata ko ɓiɓɓe baaba walla enen ɗum ganduɗa wiye o ko ɓi bamma jumen mbasa weldude walla kono joni jiita ko jidduɓe yumma e baaba wan noon wonko haala hakkude bandiraɗo gorko e bandiraɗo debbo wonto nan mi wiya sa tawi a yii koye nannanɓe amen kam min ngala hen gandal kono goni joguiɓe gandal oɗon banggue sa yii hay so tawi jinnaɗo sankima wiye ndonu debbo e ndonu gorko fotata sabamde ko debbo hay so runi ko makko ittata ko bani ko gorko foti jogademo tan ko resaka en jii noon hande bandiraɓe worɓe hewɓe ganduɗa taw rewɓe mumen taw bandiraɓe mumen rewɓe ndesaka goni koye galleji mumen kono joggal ngal ene metti ene hamni ko rewɓe mumen tan dañi fof ko rewɓe mumen mbaɗanta ko ɓiɓɓe mumen kono bandiraɓe rewɓe ɓe belsindiɗo ɗumen no fewi ko kalda ko ganduɗa e ɗum ɗon kadi kalta e ɗum ɗon aywa sohna Sali ɗon de kam ko hunde wonde kam wurande e taw noon ko banggueji ɗiɗi foof des fois ene wona bandiraɗo debbo mo ganduɗa ene weeli jogade kono des fois wona bandiraɗo debbo mo ganduɗa ko ñaanɗo jogade seeɗa no mbiruɗa ni e ndunu o ko noon pour wonde bandiraɗo debbo ko jogui ko jogui kono hatta an bandiraɗo gorko ko an o lomtotomo e jinnaɓe e fof ɗum noon so yaari noon ne weeli kono en gandi jokkere endam seɗen mbiya gorko bawɗo jokkuɗo endam tawata Allah rokki ɗum debbo mo ganduɗa ko timmuɗo wallahi ndisa eyyi bawɗo timmuɗo kadi bawɗo ittande kadi
endam dam gedal ngati neddo min biya mi sohna Sali ko ngomi wiide ko debbo so tawi ada jiibe ada jogiibe jiiruda yumma e baba ada dacci bene galle ada damini kadi dañde sukaabe be ganda benne ko an jibini be jiida yumma e baba non sa tawi woto firtu ko tawda ko wallahi gonga ene hani on mo ganduda tawda ko ni jibina yummune ba mun darani dum ha hebi ko hebi diplôme di fo ha mbawda nemade hen on so tawi ne jiide e be jiidi be mballa daroda ngati adi yiye mo ganduda on dene arata e naati suudu tawata sa ko bandira debbo e bandiraado gorko o jotondiraani no feewi moy beldingal ngal ala hen ko rento ɓuri wonde hakkunde maɓɓe kono jiya jomum ara daro dalnene ganduɗa ene ñoota ko joom mesalal ɗum noon ko défaut men enen rewɓe so tawino tan en timmi ko poɗɗen timmude ko ma en keɓ baraji uji ko wiyete ko ɓuure kewɗe ɓuure dewgal kono ɓuure ko jokkuɗa ko mimi yiye debbo mo ganduɗa nde o resete nde gorko makko wonno kodda kono noon o andu koddaɓe tan o weldirani noon e mawniraɓe kono Allah hoddiri noon o resi debbo mo ganduɗa ko suka mo ɓurno wasde hawrude on ayi debbo nde ari nde ko on woni sehil makko ayde on woni jokko en fof so anndi ɓe moƴƴere wona lewru korka tan gonga kono saha sa wiyata ko rokku mawna en yumma ko wurani bamma ko wurani koɗo mawnira makko goto fof waɗa ko enveloppe mum ha timma o wiyata tan woto min woto rewne junggam sak so wiyamo waɗanma debbo ni aɗa ɗo sa Sénégal ko gorko on en ɗo so wi fadmi waɗma mbaɗanaɓe partage o wiya pourquoi wona mino oto min ko holko jeeyimi hen ko an o jiide mabɓe huuɓo oto ma goto fof jaaha galle mum dokka ɗum jokka en machallah kono hebbin hono makko en omo heeɓi hen ko ganduɗa vraiment aɓe korsinimo kamɓe foof noon gati koɓe keɓanno nden ɓe gandano ɓe keɓatano ɓe gandano sakko hunde ko woni beldigal hakkude neɗɗo e miñum kono nde ari ko mbiyata ko mo tawno ala hen o fooɗi ɗumen no watti hen mo tawno hen no woppi ɗumen hen kadi ɗum ɓurano yiɗede e debbo sa wiyama ko debbo so debbima e galle wona tan jooɗade hunde ko ɓuuri hewde e debbo ene usta doole mum yaltude ene waɗa gueɗe e gueɗe nde taw noon hulkal insanu da'ifa doole neɗɗo wona kewɗen yawa tampude ɗum noon an debbo rôle ma caggal nde gonɗa e galle aɗa ƴeewa ko fewni e galle ko feewi e galle wallu joom galle ma kadi no jokkiri enɗam mum guila e jinnaɓe mum noon wallu ɗumen sa waɗi ɗum liggonoɗa sukaɓe ma an bandira debbo kadi saɗa e galle woto ƴeewa oɗo ko mawnam resimo addimo force ko waɗantamo ko ma won hakkude amen ala ko ɓiloto ɗon ala dewgal ko appart jiiɗa hay hunde jiiɗa e goɗɗo wallahi gon kadi wontan no poɗɗa wonirde ganduɗa ko galle bande gorko gonɗa pewna moƴƴina kaaɗa to foti hadde teddugal fof so jomum neyiɗan ma rokkuma eyyi so rokkanma an kam ganduɗa tan mo jiiduɗa o mbaɗa feere kam jagga neɗɗo ne yahata ala ko yahata ko ene wayno ko bemɗo ni kono ngara ballira jomum e patience ma kadi en kaali nane sabru woni muñal ngal muña ha jomum wemta eko woni ko ngati enɗam ene foori ɗum noon sa naati galle an debbo desaɗo tinno ko woni faaro ma ko wiyete réussite total ko woni ko wonde mesalal aɗa ñoora ha fof mo heƴani hen basa wonde lamseɗat tagi gila ɓe jiiduɓe yumma e baaba jiiduɓe baaba sawdiɓe ɓe ko famille ngati neɗɗo ñande jibina ñande wiya inde ne rokke wona yumma e baaba tan jooɗi ala wallahi gonga ko famille ari ko hoddiɓe ngari ɓe tawtora ɓe teddinira woodi ko hirsa ɓe ƴiƴam rufa defa ha ɓendi yimɓe fof jooɗi ñaami nduwi wallahi gonga ɗum noon en foti renede en foti renede ko ma rene an ɓiɗɗo reen onon jinnaɓe kadi jaggol oɗon ɓiɗɗo no jaggirɗon sukaɓe mon ni so tawi tan tinnama tan e yahat kadi kaɗa yi jokkere enɗam kadi il faut ko muña kaɗɗoma o ayi taƴiɗomo jokku ɗum on pottata o wi neɗɗo taƴi mama tan mi taƴo ɗum kono kala taƴiɗomo so tawi aɗa wawi fodde ɗumen food ɗumen koye jokkere en ɗam jeeya est ce que on kaɗɗoma sa dañi rokku ɗum est ce que on toñɗoma yaafo ɗum andi mbiyata ko nane ko mbiɗa o yahsawna rabbahum mbaɗirta tan ɗo ko ɗaɓɓirta ɗum ko weluya Allah ko weluya Allah ko ha Allah welto e ma weluya Allah ɗum noon ala ko dewal Allah ala hen ko waɗi koko waɗi amer tan a yiyan mo ganduɗa tawa ene keɓa ko keɓɗa fof aɗa heeɓa e mum kono jiya kadi mo ganduɗa ko bande kala to inde ma boni kala to nanta ko boni koye mum yaltata ara tawduma e yimɓe mum diwma
kanko so tawi haqqille makko koko falji ano noon yo haqqille muña pooɗa ɗumen nde ganduɗa ko jokkuɗa ko ñokkata ko wona jawdi rokkata ɗum wona ngalu rokkata enɗam mbaadi moƴƴi rokkata gandal rokkata ko Allah jeeyi en foti renede machallah ya seeda wadde ko wiide mboɗo sikki tan ko janngude alqur'ani ene moƴƴe debbo de tawno ko debbo woni aduna ko debbo woni galle ko debbo fenar galle par ce que en jii ko kalden ɗo ko fof ko rôle debbo foti wonde par ce que hayso tawi gorko bone bandu men rewɓe so tawi hawre debbo jokko en ɗam ene heewi wadde feere ha hakkude mabɓe feewa dow gorko kadi ene moƴƴa toppito miñira muɗum toppito bandu men rewɓe debbo ara taƴa fof ha laaɓa ha bona wadde noon ene moƴƴi debbo nde janggata alqur'an nde tawno so tawi debbo janggi alqur'an kadi en taka ɗum heɓade kulol Allah anda kadi ko Allah wi e ko Allah salini tawno so tawi neɗɗo anda Allah wawa rewde ɗum ɓurɗe hankandi kojonoɗen dokkunoɗon hojomuji hankandi kuuɓi eyo ko idi fof ko question am cakkiriɗo e ma ko wiidema de ramartulla eɗen kewi yiide yimɓe won hewɓe ganduɗa ene mbaɗa kono mbaɗirta ko yeengo woni ɗum en wiye jokkere en ɗam kono jokkere en ɗam jaaha mbanna yimɓe woɗɓe kono aɗa oppi hoddiɓe ma ene jooɗi mbanna yimɓe woɗɓe aɗa oppi bande en ene jooɗi aɗa jogui koddiɗo mo ganduɗa kalsal galle ma kalsal galle mum aɗa andi so tawi ñaami hirtotako a yittani dokkuɗa ɗum jaahaɗa ittoya million ngaji aɗa hokkoya woɗɓe beele ɗum noon ko jokkere en ɗam walla wona jokkere en ɗam ngati wiya ko innamal mu'minuna ihwatun fa aslihu bayna akhwaykum wattaqullah onon gonɗinɓe Allah e nulaɗo muɗum jokke onon fof kon bandiraɓe wodani goto fof no reñirta hakkude mum e bandum koddiɗo ma ko bande ngati seɗa mbiya koddigal ko gila e enɗam fuɗɗoto ko cawdiriɗa galle an aɗa jogui ñaama ha kaara sukaɓe an jala ene bonna kono a wawa rokkude ɗumen walla jogoɗa ko ganduɗa ngal ko ganduɗa gasata an holko ɗum nafatma ay ɗiɗo galleji ɗiɗo château ji ɗum fof ko ɗo e aduna haadi neɗɗo saɗa e aduna lakara ma ko ɗo fewnate ciment o eko yonnata ɗum e oɗo peinture mo kalata ɗo fof koko ɗo gollata ɗumen sa golli ɗum tawoya ɗumen ɗum nana wonde bande fotani sa ñaama ha kaara ɓe mbi jokku eko joguiɗa ko jokku eko joguiɗa ko ñamminir eko joguiɗa ko nde ɓurma sattude taw ko an o ɓuuri yidde sa a yi bande haade hoore ma dokkama walla pecca dokkama hen feccere ko ɗum ɓuura yiɗede diine l'islam ko diine partage ɗum noon so neɗɗo ni saɗa jogui bande ala poɗɗa tan woni fo wodanma ko daranade ɗumen gila e foof ayi sohna salamata Allah jomirawo subhanahu wa taala leñol mo jiiɗa foof ene waɗi hen mo ganduɗa kanum wonata ko ho leñol ngol wono jokko endam ko endam Allah ne rokki ɗum ɓeya ko ngalu ɓeya ko jogui no wiyete ka cuusal ha ɓe toñetake ha ɓe jawetake kono kadi ha leñol ngol kadi toñata oya so tawi woodi mo sellani darano ɗumen e ɗum ɗon ene gandi ko physiquement et moralement foof aɗa foti daranade e leñol ma bande mo kodduɗa ɓaɗa wiyama jiidugal ene waɗi mo jiiduɗa taw ko jiidugal yumma e baaba walla baaba woni leñol kono waɗi ganduɗa jiiduɗon ko diine ɗum ko bande kono innamal mu'minuna ihwatun kono ene jogui jiidugal ngal ganduɗa guila e yummen adama e bammen yummen Hawa e bammen Adama aɗa wiya ko kullukum li adama min turab fof koye adama yalti koye ɗi ɗum noon foti neɗɗo reena ɗon no feewi gati fof koko namdoyte e yeeso Allah fof koko namdoyte neɗɗo fof yahat gullitoyɗa to jomirawo subhanahu wa taala haqqe mo goɗɗo on joganima nde ñamata a yiyana aɗa wonde heege nde jogui ene holluma sukaɓe mumen ene kolluma an sukaɓe ma hay yaltude mbawa pourquoi koɓe ñamata soɓe gottima ɓe kirtotako soɓe kertima ɓe kasitako ɗum noon foti ko diine l'islam fota wonde e diine sa yi ɗum ɗon foof adda ko wayno ɗum ɗo muudo koor o e ko wayno kadi zakat ɗum ɗon fof ko ha wawa feccede ɓen ɓe mbawa weltinede te saɗa rokka kadi nana haali ko waɗi importance mi yeeyi debbo al umma hiya madrasatul ula debbo woni duɗal arwanide e galle he puisque sa woodi ko ganduɗa wona aɗa jangga ha keeɓa hen diplôme uji goɗɗi kono mbawa jogade galle ma ay mbiyami neɗɗo so tawi a janggi hay soko seeɗa on so tawi worɓe ne jooɗi fandima wiyata ko toon haat to par ce que déjà aɗa andi to poɗɗa haadde gonga
par ce que so wiye civisme tigi koye diine tawata koye diine l'islam diine l'islam tawata so wiye science yalti koye Qur'an ɗum noon e foti jibinaɗo fof tawi ko juul jangguine alhamdulillah noon joni ɗum ɗon nene yama hen no feewi inchallah machallah Seydi Dia a weltanama no feewi won émission mo ngo mbiyanmami heɗata e émission goto nde tawno ko maayo gandal ko kalta ko hadi ko gartam no feewi e meɗen hol konngol ma mbayni ko gara mbaynoɗa bandiraɓe gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo eyyi sohna Sali mi waynota ko tawa mi wiyana ko malla shukru sabab ila yashkurillah mi wawa haalde hammi Allah so rendini en ɗo sababu o koto endam men endam jaajaɓe walay goon ɗum noon mi wawa yijjide ɗon tawi jokkere endam mawɗam won toon mo ganduɗa vraiment eɗen ñaago Allah tan yo Allah renani en ɗam endam amin kono noon mi salmini endam jaajaɓe fof tuggare to mamen Mamoudou Siré hay président o al amin Mouhamadoul Amin ha to Hawre e ɗowoɓe golle ɓe toon ne waɗi mawniraɓe toon ne waɗi miñiraɓe toon ne waɗi babiraɓe kadi ne waɗi ɓiɓɓe gonga ɗum noon min ɓaade tan koye émission min mbaɗi fof tan no wiyete Sawru Gumɗo min calmini fof kono noon duunankoɓe kadi mi salminiɓe mum eyyi salminiɓe kamɓe fof ha rente galle amen galle jaajaɓe galle Elimane mi salminiɓe kamɓe fof e kuuɓal guila jaajaɓe hay babaɓe fof mi salminiɓe kala tan ko taari e ko takki min fof salminama kadi mi salmini joom galle o Daouda Moussa e Harouna Moussa Dia mi salminiɓe kamɓe fof ko toon ne enɗam nden toon mo ganduɗa machallah mi salmini ɗon amnata en fof inchallah e miñiraɓe mum Alassane Moussa en fof mi salminiɓe preneur de son uji ɗi calminama caméraman calminama machallah ko ɓimɓe moƴƴuɓe kadi pewnuɗon e yesso ngo machallah ko bisbabu ɗum mi salmini directeur o no wiyete kadi kawko Samba Diop mi salminimo no feewi e sohna Sali an noon mbiyanmami tan ko yo Allah won ballo tan amin amin deeɗo ya biyete ko yalla la cassihlu machallah amin allahumma amin yo Allah wallitore doole e cellal amin amin ngati vraiment ko mbiyata ko gandal wallahi mbiɗa andi ko gueɗe ɗiɗi fof nawdi ɗum noon yo Allah won tan ballo Pindi TV yo Allah naw ɗum yeeso kadi ɓe jangguinami Liberté 5 ɓe kamɓe fof mi salminiɓe mi rewni calminalɗi e junngo almami amen Chérif Daouda Haydara kadi wonɓe toon ɓe fof adi wadde hen kamɓe fof dal équipe o fof salminama ɓe gonɓe e jumaɓe almuɓe wonɓe toon ɓe fof calminama non e bandiraɓam ko ɗum fof mi salmini ɗumen ɗum fof ko hen jeeya mbiya subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin kala hen ko moƴƴi e haala ka eɗen jittira ɗumen e Allah oñi hen kadi gandon ko perjiɗe ɗe ko neɗɗo o kam woni ko timmani tan sonno ko sago kala ko neɗɗo yaltini wonata koko moƴƴi kono ɗemgal noon des fois ne yahato nelaka non mi ɗaɓɓi yafuya no feewi mbima Seydi Dia assalamu aleykum Allah jarama ya Seyda Ramatoulaye Sadio Dia debbo mo dunde debbo mo fuura kala a weltanama min beltima kadi garangal ɗo emin ñaagoma kadi yafuya nde tawno ka kilifa déplacement guila Liberté 5 ha ɗo e nder Maris wona hunde wemde kono noon mbiɗa ko l'islam tan tinma kaddu l'islam nudda kadi a nototo hen noon wadde minen ko faaro amen ko faaro ɓiɓɓe fuurankoɓe fof ko faaro fulɓe fof kono kadi ko faaran min Sali Dia en tant que mini woni no mbiɗani woni sababu o ko endam jaajaɓe ko ɗon enen fof jiitodirɗen tawɗen enen fof ken galde goto en calmini mawɓe ardiɓe endam jaajaɓe fuɗɗi tan koye kaw meɗen walla tani meɗen min wiyata mo chéri am Mamoudou Siré Dia ha fayro kaw Oumar Dia en ha to Libreville Gabon dendagal wonɓe endam jaajaɓe eɗen gandi Halimatou Dia gonɗo ɗo e Pindi koye endam jaajaɓe jeeya kam fof calminama ɓe juurama ɓe beltanama eɗen mbiya en calmini dendagal jokkoɓe en nam wadde mi salmini ɗo nenam kadi Paty Ly mo ganduɗa ko yummum Aminata Ly kañumne ko jokko enɗam tigui ha wonɓe to e Poti Mbaw wadde ko ɗon dewrumi calminmi dendagal enɗam ɗam guila e dewol ha e gorol oɗon mbiya onon bandiraɓe kala on calminama on juurama on beltanama on jafnama kala ko feewe moƴƴe yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala kala kadi ko ngakki hen ko enen ko wonano ko ɓurani meɗen jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓolo tan dumen Africa